Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka alhamis hande ko weɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo mburo so wawa hollude en caggal no subaka fof ko bani won debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Amadou Moussa Anne e roɓɓindu jayndeli moɗon bisimilla Mamadou mbani mba debbo pullo mi salminima mi salmitimama mi ñaganimama Allah moƴƴere en mbi allahumma amin e ko duwiɗa ko nde oɗo boros covid 19 rumtoto holla en caggal ɗin duuji ganduɗa eɗen gowi ɗum nande e hunuko maɗa machallah kono aɗum kadi Aissata duwonaɗa en kadi nde ɗi fitinaji kollata en caggal Sénégal anda ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa memi leydi men hanki ɗum ɗon mboɗo andi ma en garten ko ɓuuri yajji guele journoji ɗi ha caggal ni ko yewte ɗin journoji kono ɗum ko salminde yiɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal sikki ala ko jarnodeɓe no kewɗen wiide e kala subaka accoɓe ha joni ko mbaɗata ko to banggue golle to banggue foftere won hen ni ñamata jarata so wona ne wayno kuccite men daari won hen ko pose to banggue golle ko nden profite occasion e on tuma mbawa darden ɓen ɗon noon en calminiɓe kono kadi en jarniɓe en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande kabaru o ko goto Aissata eɗen mbawi wiide noon saabu jayde ɗi kala sona taw ko stade ala nde artani e ko yewti fitina mo ganduɗa memi leydi men hanki woni garmi gara hakkude yimɓe naggoranɓe opposant Ousmane Sonko e dadiɓe leydi men Sénégal noon tigui jayde le quotidien udditadama ko noon tigui nden jayde wi ko naggal Ousmane Sonko opposant laamu leydi Sénégal kanko de ɓe mbi tan ko alarba hanko ko alarba ndondi yidde wiide de ko Dakar e ko taari ɗum kala ala foof nokku mbo yiyani kin curki kono kadi ha wonti ndondi ɓe mbi noon kanko gardiɗo landa Pastef o saaha hande omono tigui mofta toon to section de recherche ɗum ɗo noon tawete ko toon to Colobane o rewɗa noon ne wayno walla mbiyen o rewra ene wayno ha joni ko bonande e ha joni ko wiyete trouble à l'ordre public manam bonnude gueɗɗe ganduɗa ɗe kay ko gueɗe dendare walla dillinde leydi e mbadi kuuɓal ɓe koliti wonde noon ɓeɓe ganduɗa ko dadiɓe hanki walla mbiyen dariɓe gam nagorande Ousmane Sonko ɓe bonni ko heewi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ne wayno noon nokku biteɗo walla gollorgal bitegal Auchan kam e Total kañumen de ene wayno cooñi ko gawani yidde wiide kañumen de bonnana hanki ɗo e wuuro lamorgo ngo kono ɗum teskama hen Aissata goɗɗum ɓe ganduɗa ko yimɓe joguitiɓe tawi kay ko timmuɓe no fewi ene jogui ɓooli ene gari wallidde force de l'ordre woni dadiɓe leydi men Sénégal ɗen gueɗe teskama hen kono ɗum ko opposition kono kadi e ɓe noddirteɓe la société civile kañumen kala ndendi mbaɗi haɓere janggo walla ni hande ma tello e boli wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe noddirteɓe noon la task force ɗum ɗon noon la task force républicaine ɓe ganduɗa kañumen naggorani ko laamu ngu koliti wonde gaccata ɗen ɗon gueɗe ene mbaɗe e leydi ndi firti tan wonde ko gueɗe ɗe ene jokka walla mbiyen ma jokko wulde so en tungnima e konngudi jayde witede quotidien le quotidien jayde futur média l'observateur ko noon tigui nden jayde wi ko Dakar de oɗo saaha hande walla mbiyen Sénégal kawo debbo yidde wiide de leydi ndi wuuli jaw e ñalawma hanki o e on tuma ɓe garti e on ñalawma ganduɗa kay ko ñalawma gulɗo jaw fitinaji teskaɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono kadi en nokkuji kewɗi ɓe garti hen noon to banggue bindi kono kadi e to banggue natti woni ko wiyete en image kono ɗum koɓe mbi ko Ousmane Sonko ne wayno de e kañum ne waɗama ko wiyete ko hono piège manam de o rullinama caggal nde o sali rewde toon to corniche ɗum ɗon noon o waali jamma ko gadiɗo toon to section de recherche mo gendarmerie gonɗo toon to nokku biteɗo Colobane ɓe garti eko yewti e fannuji kewɗi ko ganduɗa ko kay ina tawe e oɗon ñalawma hanki kono ɗum ko ɓe garti kadi e namde ɗe ganduɗa waɗama ɗum hakkude mo ganduɗa ko gardiɗo woni on ɗon salon mbo Sud Beauté ɗon ɗo tuma Ousmane Sonko eko yewti e gueɗe viol kankone kadi oɗo saaha hande woodi ko on ɗon ñawo wimo yo woɗɗo haadi e konngudi makko kono ɗum koɓe garti e gueɗe kewɗe eko yewti on ɗon ñalawma gulɗo jaw wonande leydi men Sénégal e ñalawma hanki o vox populi ko dawri nden ne arti on ɗon fanno ɓe gaari e chronique oɗo ɓe ganduɗa ko ñalawma gulɗo jaw ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ko ñalawma hanki o ɓe mbi tan de ko sen de kawo manam de ɗum ko caggal nde neɗɗo mabɓe jagga on Ousmane Sonko ɓe mbi tan de ko Dakar wuuro lamorgo ngo wuuli jaw tawi noon ko sukaɓe fellitɓe kuccodire dadiɓe ganduɗa ɓe koɓe jarani caggal e wontuma noon fitinaji lombi hakkude mabɓe won hen kadi ha joni goƴaka nden haare kono kay goƴa ko helte bonnude duppude hani e nangle kadi mbaɗi hen ɗum je sababu noon ɓe guinniri alarba hen ko alarba ɓalejo kurum wonande leydi men Sénégal e wontuma noon ɓe garti andi nden ko caggal waktuji tati koɓe daari convoi makko ina bloqua kanko Ousmane Sonko koye wontuma noon o nanga o ɗowa o nawa toon to section de recherche de la gendarmerie gonɗo toon to Colobane e wontuma noon o fawa oɗo
oɗo saha hannde ko wiyete ko ha joni yuɓɓinde manifestation ngo yemira kono kadi e bonandeji gueɗe dendade e nder leydi Sénégal kona ɗum omo ganduɗa ko Antoine Félix Diome jagoɗo tambiɗo gueɗe e nder leydi Sénégal e nden komo ɗum o holliti wonde de yi en paam force o de woodi tan ha joni ko kuule ɗe ganduɗa inana cati leydi men Sénégal kono kadi o arti e ɓen tumaɓe wiyaɓe ko nervi en wallitoɓe force de l'ordre ɗo wide ɓeeno hebtinande ɗumen manam wona tigui dadiɓe e kono kadi wona e yamirore ummade e kamɓe laamu leydi men Sénégal jande libération nden ne arti on ɗon fannu ɓe mbi tan de ko ɗon ɗo tuma gueɗe viol kono kadi e ɗon ɗo ɗowa ha toon to ganduɗa ko woni toon to section de recherche des gendarmerie gonɗo toon to Colobane koye toon de ene wayno o tuma gueɗal gongal wonde trouble à l'ordre public wadde ko ganduɗa ko dillinde leydi kono kadi e bonandeji ene kono kadi e yuɓɓinde ko witti ko e seppoji ɗi ganduɗa ɗi koli kaɗaɗi ko ɗum de woni o saha hannde ko rewra omo ganduɗa ko gaddirlanda Pastef kanko Ousmane Sonko noon ɓe mbi tan de ha ɗo woni ɗo toon to section de recherche ko kay piɓɗo deƴƴude o haaldani hay goto sagal nde o namdani namde gadiɗe o haalani hay hunde ɗum woni kay koɓe mbi hayni inde makko o jaɓani jabtade ɓe ganduɗa ɓe kay ko ha joni yimɓe ganduɗa ko wonɓe namdademo ko yetti on ɗon fannu kono kadi ɓe garti e yinti fada ɗo e ɓernde wuuro lamorgo Dakar ɗum ɗon noon yiɗi wi tan ko fitnaji mawɗi baɗɗi ɗo kono kadi wona Dakar tan saabu diwnuɗi ɗi kala memami on ɗon e ɗin ɗon seppoji ɓe kolliti wonde noon e station ngaji service ɗi total wondude e magasin ngaji ɗi ganduɗa ko Auchan kañumen woni ko duppa kono kadi bonna woni hen koko wujja foof de ɓe garti hen famminden e oɗo ñalawma gulɗo jaw nana tawe hello 4 e nde jeyde libération jeyde enquête nden ɗo nerti e nanggal Ousmane Sonko caggal ngo ɗum rewi hen ko manifestation woni seppoji gulɗe jaw ɓe mbi tan de ko kawo woni tan ko fitnaji ɗi ganduɗa ɗi kay e jiyama hanki ɓe garti on ɗon ñalawma gulɗo jaw kono kadi ɓe garti e deƴƴere nde Ousmane Sonko sali ha joni e jogui mbiyen sali jabtade ɓe ganduɗa ko wonɓe loskudema ko yewti e fannuji ɗi kala kanko e avocat ji makko kala e oɗo saaha ɓe o jagguida hay goto de mbo ena suuta konngudi gam jabtade ɗen ɗon namde Antoine Diome woni on jagorɗo mo ganduɗa ko tambiɗo gueɗe nder leydi Sénégal e nden komo ɗum holliti wonde ɓe gaccata hay hunde kay ko ina bonna ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi ina bonna gueɗe muɗum ɗum noon woni koɓe garti oɗo saaha hannde kono ɗum ko ɓe garti andinde en ko ganduɗa kay woni préfet de Dakar hokkirde yamirore wonde yo police kono kadi e gendarmeɓe yo carcaka ɓe ganduɗa ko arnoɓe wadde couvrir on événement woni ɓe nodirteɓe jaydiyankoɓe guilay hono micro ji hani e caméra ji bonnama hen ɗin konngudi jaaji e ñingore muɗum ene tawe e hello ɗiɗi ha jeenayyi e nde jani witende enquête jayde lasko wi ndene konngudi dabɓe kiniɗi wi ko nanggal Ousmane Sonko nde wayno de ko fitinaji kono kadi e bonandeji kala cati leydi men Sénégal Dakar e wuuro lamorgo ngo ɓuuri hen musede e jaam e ñalawma hanki o e on tuma noon ɓe garti famminde en gueɗe ɗe no jaruno foof de ina tawe e hello goo ha ɗiɗi e nde jani witende las quotidien jayni gendiri le soleil nden ɗo narti e gueɗe Ousmane Sonko yiddande nden o saha hande mon mofta toon to section de recherche gonɗo toon to nokku biteɗo Colobane kono kadi e ko guuɗi omo ganduɗa ko Abdoulaye Félix Antoine Félix Abdoulaye Diome jagoɗo tambiɗo gueɗe e nden kay kisal nden ka leydi Sénégal kono ɗum ko e ala une e jayde guindiri nde ɓe garti koko yewti e ko hoore leydi ɗi Macky Sall heeɓi ko witi ko ha joni wadde réceptionné ko yewti e temedde tati e nogas e nayyi ujunere dose mo ganduɗa tawi noon koko yewti e gueɗe Covid 19 on vaccin mo ganduɗa wayni ko initiative Covax mo ganduɗa tambi ɗum ko fedde gotago windere nde e catal muɗum to banggue cellal balli woni OMS e on tuma noon kanko hoore leydi ɗi Macky Sall holliti wonde de leydi men ma jokku mo ganduɗa ko woni jaɓɓade vaccin ɗi ganduɗa ko puɗɗi arde ko tolni e million ngaji 7 vaccin ene faɗa gam ɓiɓe leydi ndi kala mbawa ñakkade no wiiri ɗiɗi ko godi jaaji ne tawe helle jeeɗiɗi e nde jani witende lo soleil jayde coftal ɓalle stade nden guddirten Aissata Ndiaye honono kala subaka e ñalawma hande noon jayde nde ari yeehi ko toon to Angleterre yidde andinden e choc mo ganduɗa hande ne faɗa walla mbiyen derby ɗum noon ko Liverpool mbo Sadio Mané wondude e Chelsea mbo Edouard Mendy ko hande toon to Anfield sanga 20h15 tawi noon ko heure mbo Dakar Afrique de l'Ouest ɓe kolliti wonde noon ko ha joni ndiral hakkude Mané e Mendy ɗum ɗon noon ko haare ha joni ganduɗa ko woni baroɗe gam etade wadde qualifié Ligue des champions européenne ɓe garti hen noon ko ɓuuri yajde
miijaji ko ganduɗa ko kuccam garidam hakkude omo ganduɗa ko Sadio Mané Edouard Mendy tawi kay koto banggue clubaji mabɓe kono ɗum ko noon ɓe garti e coupe du roi walla won hen mbiya Copa del Rey to banggue espagnol ɓe koliti wonde ko Barça de no wayno o waɗi on remontada hakkude mabɓe FC Séville kono kadi Paris oɗo saaha hande woni Paris Saint-Germain rentinama saabu Barça ina dari oɗo saaha nde wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno jojjude kelle gadane e janiji leydi Sénégal o subaka noon tigui komin cuɓanino moon ko ɗon haadata garene banggal gongal no subaka foof hande no namude ɗen ponno haalde kabaru caggal leydi kono noon ganduɗa ete événement ji nani e nder leydi meɗen ko hen kaleten hande noon ina jeeya e toɓɓe kewɗe ɗe gandama ɗeɗen poti yewtidde hen ina jeeya hen hande ko bonna e nder leydi ndi ina jeeya hen ka Ousmane Sonko hanki no umori galle mum faade toon to ganduɗa woni to tribunal to ha wattindoyi to section de recherche kono hanki noon Amadou ɓe ganduɗa goni bandiraɓe meɗen journaliste uji dañi hen gagnandeli kewɗi hanki hewɓe jeeɓama direct hani ina jeeya hen Moussa Niamo ganduɗa ko kañum yahanno min toon gam addande en kabaruji walla addande moon kala ko ganduɗa ina ɓuuri jojjude e nder leydi ndi eko kewi hanki ko ɗum noon Amadou journaliste uji hanki dañi gagnandeli ene wawi limede hen Moussa Niamo jeeyaɗo e men ne wawi limede hen mo ganduɗa dañino gagnandele hani wiye waasi fittande mum wasani fittande mum ne jeeya hen kadi woɗɓe ɓe ganduɗa caméra ji mumen jogui oya fiya ko grenade e koyngal oyane kañumne ko yimɓe ne jeeɓa ƴetta ɗum ko ganduɗa woni raccord ndiyam moɓɓe ɗam ya Allah andi beele ko ndiyam gulɗam walla ko ndiyam ɓuɓɗam yuppa e dow makko e caméra mo joguinoyi foof ɗum ɗon ne hawnima Amadou ɗum noon foof hay satne ɗe mbawi wiide koye yamirore walla ko e erago mo ganduɗa ko préfet de Dakar hunde ganduɗa en jonnani saabu en jii nde convoi o dari nde ɓe jiiɗi dente ɗe puusa ɓe koliti wonde yo Ousmane Sonko rewoy to banggue corniche nde on sali hay jandiyankoɓe o wi wonde ko yo police sarɓe sakaɓe donc noon arɓe wadde couvrir événement so mbiyama wonde yo care cake so rokkama yamirore ummorade préfet ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko dadiɓe mbawa tan wadde koko mbiya ko te fotano wonde déjà ɗum woni ko ɓe hen ko matériel mumen boni ɓe hen koko gaña no mbiɗani en hen Moussa Nia hayso no tawi on ɗon gaña ko hedde Colobane eɗen ciftin tan machallah o sabori no moƴƴi par ce que caggal nde o heeɓi safara makko hanki e nder on ɗon section de recherche de gonɗo toon to Colobane alhamdulillah en keeɓi jokkodirde makko o sabori no moƴƴi yidde wiide hunde wona ni fonno yarude par ce que won Sénégal naaɓe jooɗiɓe ɗo wonɓe caggal leydi ina poti andude holko kewi ɗo e nder leydi Sénégal te andinde ɗum bandiraɓe kadi ko jandiyankoɓe ɓen noon fonnoɓe andinde yimɓe so tawi mbiyama ko yo care cake poussé ene wayno ɗum ɗon kadi tawi no pusirte ni kadi wona e mbaadi yonde te en gandi journaliste ko neɗɗo poɗɗo waɗede protégé hono no ganduɗa ko woni no citoyen ni kono kadi ko neɗɗo poɗɗo waɗede protégé ko ganduɗa ko woni e dow mbaadi ndi waɗata ndi saabu hokkude yimɓe kabaruji wadde ko adi foof ko wasa yonude en tout cas pellital ngal mo ganduɗa kam woni préfet de Dakar ƴetti hanki ha saabi hono ɗiɗo fitnaji noon tigui Amadou aɗa andi hande sinno de journaliste ruttotono caggal hande ko kewata e gueruji eko way noon yimɓeɓe gandata ɗum kareli ɓurdi wulde eko ɓuuri musse ina daña journaliste o waɗe protégé ha daña wadde reportage mum no hannirta ni saka noon e événement ji ganduɗa koko wayni ɗum ɗon noon hande ina ƴeewa to banggal journaliste to doole moɓɓe ina usta no feewi saabu kala nde événement ji ɓaɗi ni dañi e nder leydi meɗen ma journaliste uji dañ hen gagnandeli hande kala ko ganduɗa wonno respect moɓe fonno tottede koko itta ha laaɓi certe ɗum ɗon noon ene foti ƴewtede saabu journaliste o woni koye rôle muɗum woni koye droit muɗum woni addude kabaruji totta ɗum ɓe ganduɗa ko kamɓe goni population ji jooɗiɓe galleji mumen e woɗɓe kono noon ɓen so jeehe ko wayni poti ko karangue mumen walla mbiyen kala ko ganduɗa woni ndenka mumen fawe to foti fawede ɗo mbaɗe protégé ha wawa wadde liggey mumen no hannirta ni kono so wiyama yo journaliste uji care ɓe ganduɗa ko liggey mumen pawi ɗumen ɗon holko woni caggal mum ko ɗon namdal ngal woni e holko tagui ɓe jiiɗi sarde journaliste uji ha wasa andude ko kewata toon saabu koye droit journaliste jeeya tottirde information kono noon Amadou wonko ganduɗa in nani hen kadi journaliste uji ne kamɓene saaha yoɓe mbaɗat protégé koye mabɓe saabu ko hen jeeya ko ɗum woni dargal ma numéro 1 woni mbaɗa protégé hoorema ha gaynande mbawa tottude kabaruji saabu ko ɗum nawma toon te haade ma tottude kabaruji ma daroɗa ɗo ganduɗa aɗa wawi walla aɗa foti tottirde te ɗum a renat wonki ma taw ndena yete liggorɗe ma e foof ganda ɗo daroto
jottoɗa eno mbatta ha mbawa tottude ɗiɗon kabaruji surtout a haali joni woni respect mo ganduɗa o kamɓe jeyanenkoɓe pour hokkede ɗum e événement ji mbaɗi ni ganden tan ɗo e Sénégal journaliste position muɗum woni ko kam jogui ko wiyete ko hono 4e pouvoir woni kañum jogui dole ɗe ganduɗa ɗe ko nayaɓe e nder leydi ndi ɗum ɗon noon so tawi limtama ma taw hono jaydiyanke manam ene foti hormede comme no ministre comme no président de la république comme no premier ministre comme no président de mo ganduɗa kam jooɗi toon to assemblée nationale wadde firti ko yimɓeɓe kamɓe laamu ngu aɓe gandi ɗum kono kadi préfet ne andi ɗum mais haawi en ko holko jeeyi sababu préfet kañum ene waɗa erago fewde police wonde care poussé jaydiyankoɓe mbi sikki ne wawno wi tan goɗɗodire ɓa leydi ndi yiiɗa dente walla min mbaɗa on protégé caggal militaire uji walla caggal ɓe ganduɗa kañum goni hono dadiɓe haysino tawi ɓe mbaɗi ɗum kono ko caggal wonno en tout cas yoɗani no fewi Aissata hunde ñingɗen guila début ha à la fin noon tigui koye banggal gongal gareten woni yette hanki Ousmane Sonko no ummori galle muɗum faade toon to ganda woni to tribunal gam notoyade noddagal ganda o noddanoma ɗum ɗon noon sukaɓe arnoɓe walla mbiyen arnoɓe gam yaadude makko duusamo hawa yettoyo toon to ganda woni to tribunal to ɓe mbiyan e lawol noon nde ɓe jeehi haaɓe ɓaɗi hedde corniche to ɓe mbiya yoɓe pirtu lawol ɓe jogorno rewde ɓe ndewayo toon to corniche to ɗum ɗon noon kamɓe ɓe cali ɗum ha woni kamɓe yimɓe Ousmane Sonko ɓe mbi ɓe ndewoyta toon saabu kamɓe koyemoɓe ɓe mbi ko ɓe dañi ko information ji nervi ji nan toon daari wadde ɓe ndewoyta toon goɗɗum ne nani hen woni ko bonna ko heewi beele soɓe goppanoma ɓe ndewi lawol mabɓe mba ko bonna ko est ce que ina jogorno bonnede sinno ɓe goppanoma ɓe jokki laabi mabɓe wona poɗɗo yettiyata fonnoɗo yettade wadde eɗen mbawi wiide gueɗɗe kala ene ɗeeɓi hawnade seeɗa so tawi a yerodiri vraiment sifa ñalawma hanki ono wayi noon tigui Amadou ko stratégie politique tigui saboyete aɗa andi politique goto fo yiiloto kono waɗi ha wiye waɗama ni walla wattama ni kono noon gummito galle mum gam notoyade aɗa andi so yaade ɓeɗo yimɓe foof wonko yiiloto caggal kanum ne eyyi tawi ko an goto nodɗa aduna fo ari gam wiide ina yaada e ma toon aɗa andi ɗum ɗon ma suutu fitna kamɓe eɓe ganduno ɗum haɗeɓe yaade kono kadi laamu ngu notimaɓe walla mbiyen lawol notimaɓe e ɗum ɗon e ko ganduɗa ko ɗum ɓe jinno koɓe jinno ko ɓe dañi ɗum saabu ɓe mbi ko nervi ji darino hedde toon to corniche to ha saabi ɓe miijaki ni rewoyde toon ɓeyani miijo université te ko gonga tigui soɓe jettinoma université convoi o ma yettoyo kono yawata ko heewi noon bonnama hanke station ji kelama Auchan kañum ne ko ñande fof ko victime wonata hen lawol ngolane ko ni wonno hankine won Auchan ji kubbadi tawde ɓe duppi haaɓe duppi lekki ganduɗa koko darino Amadou aɗa andi ɗum ɗon hawnima ne hawni no fewi kadi à chaque fois eɗen yiya so tawi manifestation ngaji mbaɗi ene wayno yimɓeɓe e jopoto ko gollorɗe e joguiɗi inde caggal leydi woni Auchan ko toon to leydi France woni Total ko toon to leydi France te ko ɓuuren ko hawnade sa daari ɗeɗon gollorɗe kala joguiɗi inde caggal leydi sa yanaki ma taw ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe jeeyi donc bonnude ko yimɓe jeeyi ɗum ɗon kadi vraiment wona ko jondeten Aissata wona ko jondeten ko ɗo kalneten kabaruji wiide tan kanko Ousmane Sonko toon to brigade de recherche o waali to Koloban to o woppitaka noon ha joni ɗo min guddita kabaruji meɗen tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi haade nden noon Amadou hande Amadou ko anniversaire Amadou Touré gorko mo ɓundu ko ñaganade mo tan balɗe juɗɗe e battande moƴƴe Allah waɗanamo jaam e kisal o jokkita cukago makko noon tigui en mbimo joyeux anniversaire noon tigui Thiatou Walo heeɗo Thiatou Walo walla mbiyen Mansour Sow alias Thiat e wondude e Amadou Touré